Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela hetto bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo deftere Ngaska Jamma nde musidɗo men Ceerno Yaya Sarr nde ngonnoɗen e dow mum. En ngari noon haa Jabel yewtere mum e Mammel nde tawoyi mo galle Ceerno Siidi yiɗde yewtidde makko. Mammel holliri mo ma ar toon. Noon ko ɗum yiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Mammel naati galle o, woni e miijaade sehil mum o, no waano yiɗde dañde aawdi, kono nde fodoore mbajjiri fodanaani nalla. Sikkaaka heen fotto e Mammel hakkunde dingiral galle to. Mammel wi sikkaaka baaba wayri kam no feewi. Sikkaaka wi ko goonga, ɗe balɗe ko njaltumi heewaani. Nde Mammel yetti to suudu no Jabel heewi bismaade ɗum to, ɓooyaani Jabel tawi ɗum toon. Jabel ina horsini Mammel korsa mawko, haa ko ɗum saabi o meeɗaani bismaade ɗum to caali daliilu to. Ngam o jaggiraani Mammel koɗo e galle he. Nde yewtere maɓɓe fuɗɗi, Jabel tarnaani e haala ka. Mammel wi holto njiiɗa on? Jabel wi ko e njillu ngu mbaɗatnoo. Mammel wi ko kanko ƴamma walla won badduɗo mo e makko. Jabel wi teskimoomi ko e njillu ngu, nde ngarmi e diiwaan Babayel, njiimi no wayi horsinde mi, omo daroo e kisal am, kadi nganndumi ko jurumdeero. Debbo noon, so dañii gorko jurumdeero, dañii fof. Ko ɗum saabi kollirmoomi mboɗo yiɗi humdaneede e makko. Kono ko ɗesi suggude mi, ko mbiɗo hecci mo to woɗɗi e duuɓi. Mi anndaa ko Ceerno Siidi en kaalata ɗum. Mammel wi Ceerno en ko ko diine o haali tan kaalata. Te ñaawoore dewgal haɗaani debbo hecca gorko mum. So ina wona, min njiyondira. Jabel wi ɓooyata o ara ɗo, ɗum noon fadam seeɗa. Jabel ɓenni fayi to caali daliilu to ngam yewtidoyde e arɓe ƴeewde ɗum ɓe. Caali ki ene yaaji, kono to jonnde makko hay gooto ɓadataako ɗoon so wonaa nde o ari. O noddira ɓe gooto gooto. Arɓe ɓe fof e heewde, eɓe ceeri haajuuji. Ina heen ngarata ko ñaagaade mo ballal ngam wondude ɗumen e caɗeele. Kono kadi ina heen ngaddata ko balle ina totta mo, omo totta famarɓe doole. Kala ñalngu ko yimɓe heewɓe ngarata ƴeewde balle. Alɗuɓe leydi ndi ceerata e addude jawɗeele ina totta Jabel. Ɗum woowanoo ko e sahaa nalla. Ndeen faaɗeende alaano e leydi ndi, ko ɗum saabi gooto kala ina waawnoo suuraade e remru mum. Te kadi ndeen e sahaa nalla, wonaa moni kala naatata e caali daliilu. Jabel noon hawri e ɓitteende, ko ɗum saabi udditani yimɓe ɓe damal ngam ɓe ɓura ɓadaade ɗum e ri alɗuɓe ɓe yo naatnu heen juuɗe mumen. Nde Jabel fayi to caali to, Mammel ummani hesɗitinde sallige ngam juulde feññaange haa timmini e darɗe ɗiɗi, salmini, naatni junngo e jeyba, yaltini kurus ngam noddude mbajjiri. Tuma nde Jabel yuuri daliilu, tiindi suudu mum, tawi ɗoon suka gorko ina jooɗodii e sikkaaka ina njeewta. Ɗum ina ɓuuɓni ɓernde Jabel ni no suko o suroraaki e makko, te sikkaaka ina woowi mo haa ko hono no kamɓe nehudi ni. Sikkaaka noddoy Mammel to wonnoo ina wirda. Nde sikkaaka e Mammel naati suudu ndu, gite makko kanko Mammel pawi e suka gorko o, woodi ko tini e hoore makko. O wi: "Jam ñalli, giɗo mbajjiri." Jabel ina haawa ni no Mammel seerdi e coftal jooni jooni. Tan Jabel wi Mammel: "Ko ɗo woni koɗo men." O hucciti e suka gorko o, o wi: "Ko oɗo woni kilifa galle o." Mammel moosi, wi: "Dembaajo, ko an woni kilifa." Sikkaaka tawi nani Banal ina haala to boowal to, ummi fayi toon. Jabel wi Mammel: "Ko ɗo mbiyatno mayɓe. Mi yii mo tan no wayi am, njiɗmi o ɓura ɓadaade mi, ɗum noon ko dewgal tan ɓurani mi." Mammel wi: "Yo mbajjiri suɓan en moƴƴere." Mammel hucciri suka gorko, wi ɗum: "Njaafoɗaa dey, innde nde." Kanko suka gorko o wi: "Min dey ɗo e leydi ndi ko Kaalaɓe mbiyeten." Saabi innde nde ko kala to yiya tawata ko omo jogii kaala, omo fawi ɗum e dow walabo ñaamo ngo. So won golle o gollata, o ƴefta kaala ka, o dado ɗum. Mammel ɓeydi namdal: "Ko adii nde ngarta e leydi ndi, holno mbiyetenoɗaa?" Kaala wi: "Sinno ko sagam wonno, tawa ko toon accatmi ɗum." Mammel wi: "Sino amno ko toon yewtere men no fuɗɗorto, tawde ɗo ko ɗo woni battanam walla mi yiita jettam." Waylaare mawnde waɗi e suudu he. Gooto e maɓɓe kala woodi ko jiiɓi ɗum. Mammel wi: "Tumarankaagal ko ñaw, kono ko ñaw celloowo." Kaala wi: "Ko tumarankaagal ittimi to ngonnoomi ɗo, ñaw ngu ñawnoomi toon ko jaggireede kuutorgal." Mammel wi: "Holno iwruɗaa toon?" Kaala wi: "Duuɓi jonɗi ko ummiimi toon, ittimi toon ko wonde mi pamɗinaaɗo, kala ko muusi ko miin fawati ɗum. Hay gertogal jibintaake mi innire. Gelaajo mo mbiyannoomi ko baaba mo, alaa fof ko timmi omo golla e am, ko baaba gollata e ɓinngel mum. Miin e suhaaɓe galle o, ngonka men no wona gootum, fooftere am fawi tan koye ɗoyngol yantude e piile pakitɗe." Ngol ɗo ciimtol ngol o gorko siimtata, yurminii mo no feewi, haa Mammel simmi heewi aduna ko ngaska jamma. Ngol konngol wayi kono koko ɓocciri e ɗemngal makko. Nde Kaala daƴƴata e ciimtol mum, ina hettoo Mammel, tawi oon wiiri cel, ina hettii mo, ley wonaa kañum haalatnoo. Kaala wi: "Weltaare nde keɓannoomi ɗum ko nde Baaba Jallo ari, wi yo mi luɓi ɗum, ina dawda yam galle mum. So min njaadi, ko fooftere e neema tan wonani mi toon. Baaba Jallo ko jurum ndeero yam. Ko kanko haalani mi wonde Gelaajo wonaa kañum jibini mi, ko mi hoccere, ko ɗum saabi tumurankaagal am." Waɗi mi arde ga e leydi he, ko Baaba Jallo wi ko ɓe koccimi ko e nder ndi ɗo leydi, saanga nde ɓe njaano somoyaade kaŋŋe, eɓe ngarta, henndu mawndu heɓtiiɓe, ɓe ndari haa ndu ɓenni, ko ɗoon ɓe nani suka ina woya, ɓe payi e mum, ko ɗoon ɓe tawimi mbiɗa waɗɗi e dow ngaari. Njabel fadaani haw joofna, diwi, hiwli e makko, wi: "Hayyo ɓinngel am." Mammel ronki jaggude hoore mum e bojji, wi: "En njetti Mbajjeri." O fawi junngo makko e suhu gorko, o wi: "Neene ma nani." Kaala hiibili e maɓɓinooɗo e mum o, woni e wiyde: "Neene, deƴƴu, deƴƴu, deƴƴu." Kaala tini kiibilnooɗo e mum o ina yolbina juuɗe. Mammel wi: "Njabel, yettu Mbajjiri." Nde o memi oon, o tawi hoori e joomum. Mammel ummi ina wiya aduna ko ngaska jamma. Ngaska jamma ko ka ngaska luggiɗi. Ko taƴam ɓeral e dañde ko sikkaano nawri Njabel to artata. Balɗe pawi heen, Mammel noddi Nalla Tokosel ngam waajaade ɗum. Mammel wi: "Hannde ko aan woni laamɗo hilifaaɓe leydi ndi kala, ko ko njogori arde ɗo ñande aamde 15 lewru ndu ngam fiilde mo lefol. Miin noon, sinno ko sagam, ko nganndaa ko Mbajjiri adii, ko kañum wattinto. Ko ɗum saabi kala ko jiyaaɗo dañi walla nani, ina foti tan anndude ko ɗum fodoore. Ko wiyde ma tan, aduna ko ngaska jamma, te ko ngaska ɓurka luggitde, wonaa jolde makka waɗan ma annditde ko woni e makka. Mataw kay a memboro tan ko kawruɗaa heen fof, nganndaa ko ɗum woni ngeɗu ma. Ko tindintumaami ko, gila nde njiimaami, nganndumi mi meeɗi yiide ma. Ko goonga, giram natti welde, anne kay haɗ ma heɓtinde kam tan. Ko ndeen comci ɓoorninoomi ɗi ina seetti e ɗi ɓoornotoomi jooni ɗi. Ndeen ko comci daɓɓi ɓoornotoomi, caaya ndaɓɓa e forokel daɓɓel, te comci ɗi ko ɓaleeji ngonatnoo. Jooni noon ko dolokaaji jettiiɗi ɓoornotoomi. Mammel jokki wiyi, bamma ko Nalla wiyete. Nde jibinoɗaa nde, o wii ma ko Nalla Tokosel. Mammel simtani Nalla Tokosel haa anndini ɗum ko kañum tigi wari bammum e nder ladde Sukkundi. Nalla Tokosel siftori nguun ñalngu, ɗum hawri ko omo ummi to nehanoo to, tawi ɓernde makko ina huɓɓi toon, omo finni. O waɗi e ladde nde fodde duuɓi 2 pawɗi. Ni no Mammel haaldiri ni, Nalla Tokosel yenanaama ko kañum tigi wari bammum. Alaa fof ko saabi ɗum so wonaa ko ɓam ɓeram. Ɗum o ummori to Gelaajo. Ñande Nalla Tokosel fiilate lefol laamu caggal maayde neene mum, ko huunde yurminiinde waɗi ɗoon. Innde Kaala wonti koyɗol muumo. Alaa fof deftoowo e innde Kaala ngam hormo hurum mo Nalla Tokosel totta. Nde jonnde nde jooɗi, Mammel ñaagi Ceerno Siidi yo sakkit duwaaw. Ko adii nde Ceerno Siidi sakkiti duwaaw, fuɗɗorii ko waaju. Ceerno Siidi wiyi, ko mbajjiri tan foti huleede, ñemtina bajjo Aminata, kormoɗen jinnaaɓe. Caggal nde Ceerno fotti ɓerɗe yimɓe ɓe ngam huccina diine Islam. Kulol mbajjiri e yankinaare jaaliima e kala tawtornooɗo. Ine jeyaa e ko ɓuri teskeede e konnguɗi Ceerno Siidi, so wiyde yo mbajjiri hollu en ayibbaaji men. Ngol konngol ina tunndi hakkillaaji heewɓe, kono nde Ceerno facciri ngol, ɓe paami, etee ɓe mbiyi aamiina. Nalla Tokosel horsinaama korsa mawka, hilifaaɓe ina mbeltii e konnguɗi ɗi laamɗo o haali ɗi, kala heen ndaarɗo gite mum mberlo gonɗi. Nde tawnoo daarto Nalla Tokosel ko daarto yurminiingo. Nalla Tokosel ñaagii Ceerno Siidi yo Mammel artu ɗo galle ɗo ɓe ngonda. Ceerno e Mammel fof njaɓanii mo ɗum e dow weltaare. Ceerno Siidi ina horsini Nalla Tokosel, sibu ko laamɗo mo faarnaaki. Ina jeyaa e konnguɗi ɗi Nalla Tokosel haali, ina jeyaa e konnguɗi ɗi Nalla Tokosel haali, saanga nde fiiletee lefol laamu nde, so wiyde kala renndo ngo tonngaaki diine, wonata ko renndo majjungo, wumngo, membotoongo, te wonaa yiyroowo so wonaa nde felliti jebbilaade diine, ngam ko mbajjiri tan woni laamɗo haa cay. Tumarankaagal ngal Nalla Tokosel wondi ngal addani mo ko jebbilaade e diine Islam. Ko ɗum saabi o yamiri hilifaaɓe laamu makko yo liggodo e seernaaɓe jannginooɓe Alquraana ɓe ngam lelnande leydi ndi sarɗiiji jaaduɗi e diine Islam. Nalla Tokosel ko laamɗo mo hulaa, kono ko laamɗo teddinaaɗo, kormaaɗo ngam heewɓe e yankinaare. Duuɓi seeɗa Nalla Tokosel laami, tawi heewi tohraaɓe e leydi he kala. Alaa ko saabi ɗum so wonaa korsa e njeeɓoor mawɗo mo yeeɓatee e leydi ndi no diidorinoo. Sikkaaka banum debbo Nalla Tokosel ronki waawdude e banndum gorko. On yiɗaa mettinde ɓernde banum debbo, kono nii no sikkaaka yiɗiri wuurdude, Nalla Tokosel suɓaaki ɗam nguurndam, haa ko ɗum saabi sikkaaka ɓuri heedde ko to cuuɗi maamum en, kono korsa Nalla Tokosel e mawnude e banndum debbo, kala sahaa omo ƴeewoya maamiraaɓe makko, ngam ƴeewde no banndiiko debbo woori. Sikkaaka fuɗɗiima sonngaade, natti heƴde e juuɗe maamiraaɓe mum. Suka debbo o ina waɗa ɗanle e njilluuji bellanteeje balɗe keewɗe, tawa maamiraaɓe ɓe nganndaa to yaari leydi ndi. Sikkaaka yontaama, dariima e naange hoore mum. Naalankooɓe leydi ndi fof ina njima sikkaaka. Gooto heen fof hetta, fenta jimɗi, ina yima mo, fittaandu makko ina ɓeydoo bewde. Ko noon ooɗoo suka debbo woori, ina yiiloo e leydi ndi, ina hokkee jawɗeele ngam wonde ɗum ɓii laamɗo. Ɗeen jawɗeele ndiga ko sokli heen, so wonaa welnere e yende ñamakala en. Njeenaaje pakkitɗe, ko noon sikkaaka woori haa ɗanle mum mbatti yaltude leydi ndi. Innde sikkaaka lolli e leyɗeele catiiɗe ɗoon ɗe fof. Sikkaaka rafaama rafi muusɗo nder ɗanngal mum. Ɓii laamɗo o so dariima tan ko jiilol liɓata ɗum. Kala to nani cafroowo, o yettiima ɗoon, kono o fiɓi ko o hoorta so wonaa nde o selli. O nani safrooɓe ŋana to leyɗeele goɗɗuɗi. nii o felliti yahde toon. Kono alaa mo yaadi. Nde o safroyi to leyɗeele goɗɗuɗe to, o dañi toon jam. O seerti e rafi mo wondunoo. Kono o jooɗii e galle njaatigi makko ngam o fiɓi ko heddaade toon. Sikkaaka ina anndi banndum gorko yiɗaa caŋŋarte. Ko ɗum saabi o huli hootde, hay so bellanteeje ɗe wonnunoo ɗo ngiwii e makko. Bewɗo Njabel felliti ferde wuuro e tumarankaagal. Ni woni o heddii e galle njaatigi makko. Caggal nde o seeri e ñaw ngu wondunoo, gorko gooto yii mo, yiɗi mo, ɗaɓɓiri mo dewgal. Sikkaaka resaama e leydi ndi anndaaka, woni debbo ladde. Ko aada so debbo resaama, jooɗiima ko juuti reedu feeñaani mum tan, gorko dillat, wona e miijaade holko haɗi debbo mum o sowaade, wona e yahde to safrooɓe ngam ƴeewande joom suudu mum o lekki ndokkoongi ɓesngu. Subaka gooto, Sikkaaka fini, woni e moomaade lekki ki joom galle mum mo addannoo ɗum. O ɓoori haw laaɓi, kono no oon no wiirunoo mo ni. Gorko o ko julanke, huudoto law nde wayi njeeygu mum. No Sikkaaka woni e moomaade lekki mum ɗo tan, haa gorko o naati suudu ndu e keñe, tawi Sikkaaka ina ɓoli. Gorko wi, "Njaafoɗaa, ko mi jejjiɗo loham." Sikkaaka wi, "A hulɓinii kam." Gorko o yalti e keñe, jokki golle mum. Nguun ñalngu, Sikkaaka ñalli tan ko miijaade banndum gorko o e simmitaade e woyde tumarankaagal. Jamma nde gorko o arti, ɓe kirti haa ɓe ngasni, Sikkaaka wi gorko o, "Hannde dey deede, mbiɗa yiɗi njeewten." Gorko o heɓɓiti wi, "Hade ma haalde taw, fad mi naamndo ma. Mi yiyii ma batte ñawannde mawnde e wooñol, ko ɗum cafrotonoɗaa?" Sikkaaka heɓɓiti wi, "Alaa. Ɗum ɗo ko gila mbiɗa famɗi, mi teskaaki ɗum ni boom. Te naamndal ma esi ɓadaade miijam ngo ñaldumi ngo." Sikkaaka ñalli ko miijaade banndum gorko o e jaati to jeyaa. Nde Sikkaaka haalani gorko mum gaañannde mum sellunde nde no ardi, oon woni e sabbitaade. Gorko o wi, "Mbaɗɗo mo noon o, holno wiyetenoo?" Sikkaaka wi, "Mi teskitaaki mo, kono ɓe mbi ko Buubu o wiyetenoo. Omo horsinnoo kam." Buubu heɓɓiti wi, "Ko miin woni Buubu." Kamɓe ɗiɗo kala ɓe ngitti, ɓe nguumi, ɓe njooɗi. Sikkaaka anndiri mo ko Hamañ Ñebbe. Nden innde Buubu noddirte leydi ndi. Sabu wonde mo jeeyoowo ñebbe nde, nde o ari e leydi he, ko ɗum waɗi eɓe mbiya mo Hamañ Ñebbe. Nde ɓe ngummi, ɓe njooɗi, kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbarñi cebec. Ɓanndu Sikkaaka ndu ene siññira no fakiti. Sikkaaka heɓɓiti wi, "Mbele njiɗnoɗaa hoorde mi?" Buubu wi, "Eey, so goonga, njiɗnoomi ko warde ma." Sikkaaka wi, "Tan." Buubu haalani Sikkaaka ko almudel Ceerno Siidi haalanno ɗum ko fof. Buubu wi, mi anndaa so ko wiinoo e ma ko woodi, so ko miin kam mi fuɗɗiima yiide, ngam ko laɓi ki piinu maami ki waraani ma, te duuɓi poɗɗi ni mbiɗa dogi, kono mi anniyinooki ñiiɓde ɗo, haa ko ɗum saabi mi yaawaani resde. Mbajjiri ittiima toon, adduma haa gaay. Dewgal woni hakkunde men. Te kadi, sikkaaka maɓɓe e Buubu woni e woyde. Buubu ina waajoo mo. Sikkaaka haalani Buubu no wuurdunoo fof haa rafi heɓi ɗum. Ko nde o yalti e cangarte, o felliti jaɓde reseede, tawi o leldiima e yimɓe 100. Oon jamma ɓe ɗaanaaki, ɓe mbaali ko yewtude e habrontirde. Hono no ko ñande heen woni fuɗɗoode yiidude ɓe. Sikkaaka haalani Buubu maayde bammum e gartugol Nalla Togosel, kañum e maayde neene mum. Buubu hersi, woni e miijaade, ndeke so mi waɗaano ɗee ɗoo golle bonɗe, Nalla yaltataano ina abboo mi, haa ko ina hawra e afo mum, annda ɗum, ɓe kaɓa haa oon ina wara mo. Mammel ina wiyatnoo aduna ko ngaska jamma. Buubu naamndii holto Mammel woni. Gertooɗe ina njogga, eɓe ndenndina kaahe maɓɓe ngam ko ɓe fellitɓe, eɓe tiindi tufnde, haa ɓe coyni laana ina joofa, yimɓe ina tello e makka. Buubu wiyi, yaɓɓit gila laana ka haylitaaki, mbela e ka nawra en. To Buubu ardi, sikkaaka ina sukki e mum ɗo tan. Buubu wiyi, nduƴa, daro. Won ko ƴorɓi Buubu e koyngal. O ƴukki omo itta. O tawi ko wilwilnde maayde o yaɓɓi, ƴiyel mum ƴorɓii mo, yuwi mo. O fokkiti omo yaha, o yaɓɓi taaɓe tati. Yowannde nde jaggi mo, o ronki yahde, o yani. Sikkaaka ina woya, ina eeroo yimɓe e laana yo ngar mballa ɗum. Joom galle mum nene maaya. Ɓeen coynii mo, omo weesa juuɗe payyam makko ngam naamndoraade mo sabu ko ɓe hoɓɓe. Nde ɓe njetti, ko kamɓe ngadii heɓtinde sikkaaka. Ko Nalla Togosel e Mammel ngondi e worɓe ɗiɗo woɓɓe. Eɓe ngari abbaade sikkaaka. Ɓe ndewi laamnude haa woodi to ɓe mbiya sikkaaka koko rafanoo, yehi safroyaade e ndiin leydi. Nalla Togosel ko kecco ɓernde, nde yii banum debbo no waylorii ni, e no tumarankaagal waɗi ɗum ni, ronki jaggude bojji mum. Nde sikkaaka heɓtini ɓe, woni e woyde, wiyi, "Baaba Mammel, Buubu nani, Buubu nani." Mammel hippi e Buubu, ina nodda mbajjiri. Nalla Togosel maɓɓi e banndum debbo, ina woya. Nalla Togosel ina faaynoo no nanirnoo rafi sikkaaka. Wondiiɓe maɓɓe ɗiɗo ɓe ndoondi Buubu, paari ɗum to laana to, ɓe ndewi heen. Mammel wiyi, "Alaa fof ko ɓuri oɗo subaka yurminaade." Nde ɓe njoli e laana ka ngam hootde, Nalla Tokosel woni e lemaade saraaji maayo ngo. Leɗɗe gawduule cukkuɗe ine cati bannge worgo, ciiɓe toowɗe ine e ŋoral ngal. Mutumaaje e kulle goɗɗe ine e maggo, naange ina feeña funnaange, mboɗirka ka ina wojjini. To sooyno o ɓuri woɗɗude, naange fuɗoowe wayi kono ko e maayo he suppiti ni. Laana ka ina moyla. Kenal ɓuuɓkal beltinookal fittaandu ina moyla. Kono kaal kenal tawaani ɗoon no fittaandu Buubu. Buubu joofi, laana jokki. Daarol ngaska jamma ko ɗo joofi. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, Allah jaaraama, on njaaraama, on mbeltanaama. Ngaska jamma winndannoo en ɗum ko musidɗo men Yaya Sarr, tara noon ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye. Allah jaaraama, on njaaraama.